يا صلي وسلم دائما. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفارقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب شفاعته. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق. مولاي صلي دائما أبدا على حبيبك خير خلق الله كله. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كله. ثم الرضا عن أبي بكر وعن الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. يا ربي واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم على حبيبك كل لما بسم الله متعجلنا لما زيارة هيجر ألف عام عثمان باب و hande ko ñalaw mawdo ñalaw ziyara alfa ahmad kebe e sikki ala hande neddo fo defo dilludi de wonno ko neddo mawdo wonno neddo kadi ciernade mo banda ala ko wonno e gedal mum so wona dewal Allah ala ko wonno liggey mum so wona wajadi jubbi yo mbaa fe e alfa ahmad min gandi dum ko neddo mojjo neddo kubdo beelu neddo baajo ho neddo cierno gando ene wayne hande non ko wuro ngo fof ene dilli e dillani ko alfa ahmad e inshallah kadi e koko feewat tan de wonno ko sa ko pewdo kala ko wiyane fewne do feewat
ene wayno min hande min beltima kulo min goni yimɓeɓe fo nana gar inchallah ko weltade. Min jarama ne bandiraɓeɓe ene wayno hande en daari hen ene wayno hunde kala ko daña ko yettudal oɗo mawɗo Alpha Amadou Kébé. Ene wayno ko neɗɗo mo ganduɗa jiiɗo e saari Allah kañum tan gono daña ɗum min ji hay ko ene ñama min kawri hen ene palɗo ko yamirano foof ko itti e poche makko ɗum min teskima ɗum o meeɗi haade ɗum ɗo hen e nden billel ko fate ɗum ɗon kanko de ko totti o itti e poche makko ko laaɓi ko yamiri ko ko ɗum woni ko ñama o meeɗani kadi wonde kadi neɗɗo jaɓowo sana jiiɗe saari Allah e nder galle makko. Ceerno Alpha Amadou minen emin gandirimo nunɗon e peewal min kaadi kadi ko Allah deftere Allah jama guesa makko nan ɗo e caggal weendu baaɗo ɗo hen wiyete ko weendu baaɗo weendu baaɗo noon baada o ko on woni ba makko jibinimo nde tawno kon yimɓe ganduɗa seeɗa yimɓe finde wiya noon weendu ndu ko kanko mo haɗanno nden yimɓe ɓuftade on saaha tawi pinal ala o haɗa yimɓe kadi rubde hen footi nayyi o haɗa kadi ko wayno nayyi yimde ina taaro hen sababude caɗele ka ndiyam ɗam ɗum woni kanko mbaɗon guesa mbawtawde ba makko sa tawanimo ɗon tawatamo gandu makko a tawanimo ɗon ko jamao woni kanko yiɗo ɗam ɗo gurdam tan woni kanko ko wuri kadi ɗum woni teskii ɗum min kaldi kadi waɗa so tawi noon mbiyama ene mawnine ko fate l'islam ena wayno yimɓe foof ina hani weltade hen weltoto hen kadi Allah kadi e nelaɓe muɗum saabu ko noon kadi woni ko yimɓe mbiya gila so tawi a mawninani dewal Allah a mawninani mawɗo ma a mawninani enɗam ma holko mawninta alay saago ɗeɗo gueɗe mbaɗe mbawa fewde wayi kono darade aɗa fera lawol sukaɓe wadɓe aroɓe ne daña ko jii kañummen ne daña ko teski ane sa yi daña ko haala caggal ma deke ɗum waɗi kamɓe mawɓe mabɓe nangguiɓe nanniɓe ɓurana jangguiniɓe neheɓe needi l'islam wallahi alhamdu enen en gari en jii ɗum enen eɗen ñemtina ɗum beele ko arata caggal kone ñemtinen ɗum noon ko min ko Alassane Mamadou wiyetemi woni wiyanoon Hammad Sibel mbiɗa yaara hikka e capanɗe jeego e tati kaldumi kadi ko Allah kaldumi kadi ko sagga Allah jetti Allah jetti bandiraɓe kala en goyno ɗo jooɗiɗen ɗo koye galle jinnaɗo meɗen Alpha Amadou Kébé eɗen gondi e mawni meɗen nano Ablaye yettere Allah ko ñalawma kadi mawɗo ko ñalawma teskinɗo ñalawma diine l'islam kadi so tawi o waɗanama oɗo ñalawma mo handi hen nde wonno dendagal gurdam makko foof kanko o darani ko gueɗel l'islam kala ko wona gueɗel l'islam haaju makko ala hen o meeɗa hay neɗɗo goto mine komi sukaɓe ni min kawre makko ko seeɗa kono hay neɗɗo goto meeɗa yiiɗi omo dillira gueɗe adunayankoje kanko kala ko dilli dillintama ko gueɗel l'islam kala ko wona gueɗel l'islam haaju makko ala hen kala ko fewri e gueɗe aduna ko fewri e adunayankagal ko fewri e laamuji aduna kanko haaju makko ala hen kanko haaju makko woni tan koye diine l'islam koye ɓamtude l'islam e noddude yimɓe e fewde e l'islam ɗum woni darde makko ɗum ɗum noon so tawi o waɗanama oɗo ñalawma e fiirti ko waɗa koye fonde muɗum waɗa ko ɗo foti waɗede waɗeɗa kadi kono hani ɗum noon eɗen jetta kadi sukaɓe makko ɓe eɗen jetta tanira makko ɓe dariɓe darde tiinde gaam yuɓɓinan ndemo oɗo ñalawma e gurdam mumen ɗum noon kamɓene kadi kanko jinnaɗo ono kanko Ablaye ey wayo Allah yommo jobdi moƴƴiri yeyo kankone kadi yo sukaɓe makko mbaɗan mo nen e dendagal taani ko en ɓe foof kadi yo Allah kadi yoɓɓumen jobdi moƴƴiri kadi e dendagal ko mbaɗanimo ɗo ko min mbiyatemi ko Abdourahmane Mamadou ɓuuri gandirede Abdou Sibel walla Abdou Coumba en jurmano ko waɗa kadi koye ñaaƴi Allah kadi yo Allah fewnu so fii ko en tan yo Allah ɓen sutu dendagal jaya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sami mbaɗa yetti mbaɗa yetti ɓesgo kelkeni foof e kamɓe dari ɓe mbaɗi fedde ene wiye association ɗe keppenaɓe
darndo mi ziyara o le darnde mabbe kambe worbe rewbe suhabe kam fof min jettabe e diwa e diwonoji saraji di e gure saraji di fof ala fof ma min notitaake o ziyara mo ganduda ziyara e dontudo mojjere gaddudo mojjere e ngodo wuro mo ganduda ziyara e jidido barke mo yim fo keji hen non e mi yida jundade hen mi feewi e mar yetta bandira fof modo doono dumen kadi amin doono kambe yaabe fof e hono babirado jeedo ziyaro hono bamen alfa e yaabe watindibe e rewbe henbe yummen min billel mo ganduda darnidu l'islam darnidu l'islam gila ngurunda mum ha e tiagal fof mo ganda ko darnidu l'islam gila min su gila min ngoni suka ko do noone galle he e kanko darne makko mo ganduda e kala do yi kodo o jabbotudum do yi kodo fo e der wure he o jabbotudum ko minen kumtridum minen joodi bidobe e minen joodi bidobe dembu marran joodi en heddi do kalam go wallahi kala nde o minen fedda amen de ko min gidi Musa kebe wala yurmudum yafodum kala nde o demi demi dani hobbe ko bottari makko e hirane makko arat do mi bawnde fof refi rewi dum ha hanka hayso hobbe gala do mi nyalle fof o yar ko bottari makko Allah subhanahu bottari makko kacceran do ala fa non amin luwonom yalla yurmo yafo amin amin ne jaade fakat yo Allah majjane ne dendangal maybe julbe yo Allah rokke naftaraade odo ziyara kongudi gondi ziyara bi yo Allah rokke fanitinde kongudi gondi hen maana hu za o bi za o ko ziya ko zina zinatun ko chudari yo Allah rokke chudari wonde ziyara di ya o ko yusurun yo Allah rokke ne wuya gondo ziyara o a o ko amana holare min ni Allah yo Allah rokke fanitinde holare min ni Allah araa o maana ko rahama ko yurmede yo Allah rokki en yurmede ummirinde Allah hokkita dendagal windere de taa o ko tawba maana ko tuubuya yo Allah jabaden tuubuya gondo e ziyara o enene dendagal julbe yo Allah rokki naftoraade ziyara o ko setaade tan non ko wi ko baba alfa yo Allah yurmudum yaafo dum kanyum wadi ngurnama fo ko diina l'islam yo Allah rokki en runtude yabude pele mabbe onenen billel o kari buri wattinaade o min buri humtiraade ngurnama tigiriki no abo wini tigi ko komisede mudum kala kodo gardo do wana tan fedde mon tan kala kodo gardo yuri he battare makka do do so yidi ndafa kala ko baada defte tawata ko min kaadi tawata ko yibbe kaadi en mayno dum ko ka ko firti ko kare sir do be wi ko kanyum ko woni koy les alarsi maana ko jogiti koy charal lekki mudum go be lekki kare sir ga woni ko to aljannaaji charre de en wayno ngubu e asman aduna kala kare sire jogiti ko hen charangal fodde dum ha naata aljanna yo Allah nanumo nan en nan dennagal maybe julbe aljanna assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh assalamu alaikum bendirabe tawabe be tawaka amin en gandi kala kaldo do mana woni ko way ko min kali ni tawno minen ko min seedi ko hati do e no way hala yante o kaldo no way mi hala me tam tan ko non kala ko kaldo en ala gen har min agal ma gena kaldo galle dine galle l'islam e no jina be bayni ko non suka be may suka be jibina be ko non bay o tawda do fuf en bayno tawada dum ko ni wi tar mo kay teddu gal ne da ko e hormade man e diabe Allah bi non ne nyaako Allah fudda ko yo worti do jam kamere kadi e yo Allah rokku be nobe gollori dum tawa be gollori dum fay bandira mabbe be koddi be be jabaaki dum be kutaaki dum kala de sa o yonti be futtina ndaro do hen deppoy gol ala sugule ala mawdu kadi amin bilti hen tawno min badanto ko koy min dinado ko dinado be min ka e dina nyaagi Allah nu mana nde Allah mo'inta mana ni janjinde mana ni arna be aljanna amin amin e wadde julbe mana Allah jokka mi rewbe wadde suka be mo Allah mu salli ala sayyidina Muhammad ay ni ñepp di sant ñepp ko tambale ko ci sama kaw kene ci ay ti ni ñepp di wax la ko ci turu ko ci tur sama yaay ne mbire ñu gën ko xam ci binte kebe ko ci ki sama mag so sa jallo yalla mo fi bëggoon a yegg si micro waaye am fantissement rek di gërëm ñëpp di sant ñëpp léegi lii nag moom
nek na lo xamni di contane nañ ci trop parce que fu nek luñu mom parce que li sama mam di ñeu fi tay di ko ziar da ñu sante ko yalla ni trop da fu nek ak li mom di lañu mom ak yalla nek ni rafetlu wax nak mom dafa yomb nek ma ngi koy di yamale fi wa salaam ñu ngam ko tet kala deu fini ma taw mo mu jime defter deu way fini fop koy defter o fini wona na pexe be nani deu fude yaati ngas bok so arti ko jaba bandi gen mo fo yetto pop yetto deu fude yaati dum taw won ligey mako ko rewde Allah tan defter mako tan jaba e bandi gel ci ntan kanko dum ha won gurna mak taw won gurna tan jamaatan defter makko bandi gel o juro dum men salmino dum men warto jodo won gurna alfa koy alfa ko dum taw won gurna mu jodi won sharna bay ni alhamdulillah taw do di ni ko mo yidi bandi kon docteur mako ngata mako alfa amma ginel bandi kon fo ko fo fo mo rewol bor ko be mo le yimi ko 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 mako woda acci mo yidi mo ya ha ma ne ko ko ken ni ko kam ko ken ni ko Allah ne alfa amadou kam tani amé doy hayre golleré min ko sa jaba ndé hé